Alfaslul ashir. Naam. Damal 10 ɓiwal. Naam. Fi zikri koye jangtaade al mustahzi'ina jelkitooɓe. Naam. Wa man kana e ɓeen laatiiɓe. Naam. Asadda kañum en ɓuri sattude. Naam. Al aza townugol lin nabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ngal ɗo damal ko ɗum haalata. Naam. Ko zikri jangtaade ta'zibi lepteede. Al mustad'afina lo'nonooɓe. Naam. Minal muslimina juulɓe. Naam. Wa zikri e jangtaade hijaratay fergooji ɗiɗi. Naam. Al habasa Éthiopie. Naam. Eɓe li luju'i diini. Naam. Eɓe ndanda diine maɓɓe. Asaddu ɓuri sattude. Naam. Durran loro. Minal laada e añɓe ɓe. Naam. Gorko biyeteeɗo Abu Lahabin. Naam. Ɓuri lorlude Annabi sallallahu alayhi wa sallam. E kamɓe fof wonnooɓe e Makka ngaan saha. Ko Abu Lahab. Naam. E Abu Jahal. Naam. E Uqbat bun Mu'ayt. Naam. Ɓee ɗo tata ɓuri sobde e maɓɓe kamɓe fof. Naam. Nani dey? Wal Aswadani. Naam. E wiyeteeɓe Aswadani. Naam. Heen gooto wiyetee ko Aswad bun Abdul Yaghus. Naam. Bun Wahba bun Zahra. Naam. Oɗo ko ɓii kaaw mum Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. E goɗɗo ene wiyee Aswad bunil Muttalib. Naam. Ɓe ngoni Aswadani. Walidun. Walid bun Mughira. Naam. Oɗo jibini Khalid bin Walid. Naam. Eyi. Naam. Seyfullahi al-Maslul. Naam. Harisun. Haris bun Qays. Naam. Oɗo ne ko heen jeyaa. Naam. Ɓee ɗo fof ko lorlannooɓe. Naam. Juulɓe ɓe jeyaa. Nadarun. E gorko ne wiyee Nadar. Naam. E Zuhayrun. E biyeteeɗo Zuhayr. Naam. Abu Qaysin. On ko heen jeyaa. Naam. Nabihun. E Munabbihun. Naam. E Uqba bun Uqba bun Mu'ayt. Naam. E Asi bun Hisham. Naam. E Abul Hakam. Naam. Abu Jahli. Naam. Eyi. Wa Mut'imun. Naam. E gorko ne wiyee Mut'im bun Adi. Naam. E Ubay. E ma'a Rukana. Naam. E biyeteeɗo Rukana. Naam. Rukana oɗo ko mbir wonno. Mbir wonno. Naam. O hawri Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O wi Nelaaɗo, on ko jiɗmi haalande. Jiɗmi ko cippireen. Naam. Sa liɓi kam, tan mi jaɓa Allah. Naam. Ya bisimillahi. Eɓe turi. Naam. Nelaaɗo sippiree makko, ɓooyata Nelaaɗo waɗde reedu. O wi ɗum ko gaajaade. O wi mbatten. Naam. Haa woni laabi tati. Wiyaama ko ɗoon, naam, o jaɓi Allah. Naam. Eyi. Min njanngoyi ɗum e wal mu'jizatu. Naam. Wa sar Rukanata. Min njanngoyi ɗum toon. Naam. To Allah jaɓi. Naam. Malikun, e biyeteeɗo Malik, naam, e Umayya. Ɓee ɗo ngoni ahlul baghi, naam, yimɓe bewre, wal qazami, naam, e jaaseende. Naam. Mustad'afuna, naam, lo'nonooɓe ɓe. Bilalun, naam, ko Seydina Bilal. Naam. Bilal bun Rabah. Naam. Oɗo jeyaa koye ɓe ngannduɗaa, naam, ko lo'nonooɓe ɓe jeyaa. Naam. A nanii dey? E Amirun, Amir bun Fuhayra, naam, on ne ko heen jeyaa. Naam. Suhaybu ko heen jeyaa. Suhaybu ibnu Sinan Rumi, e Aflahun, naam, e Yasir, ma alihi wondude koreeji makko, naam, Alkarami tedduɗo. Naam. Alkarami tedduɗo. Naam. Yasir e galle muɗum. Galle fof ɗo diidorno. Joom suudu makko, naam, wiyetee ko Sumayya. Ɓiyiika, naam, wiyetee ko Ammar. Abdullahi ko ɓiyiika. Naam. O wi aani paani mi alihil karami ko Sumayyata. Naam. Joom suudu makko. No mbirumaami ni. Naam. Sumayya oɗo, naam, o eɓe kippuɓe. Naam. E maanaam jooni, eɓe ngajjitiɓe, eɓe peŋi, eɓe ndaggu koyɗe juutɗe, naam, e koyɗe ɗe. Eɓe mbaɗi peŋɗe, eɓe kaɓɓiɓe heen. Naam. Ɓe mbi eɓe kaala e Annabi, naam, sallallahu alayhi wa sallam, naam, ko feewaani. Ɓe mbi eɓe kaalata ɗum. Waajiɓe porsiɓe, Abu Jahli, naam, ƴetti gaawal, naam, fii ɗum e hakkunde koyɗe makko, naam, ɗum jeyi saati makko. Naam. Kanko Sumayya. Nani dey? Naam. Ammar, naam, Yasir ne wara, baabiraaɗo wara, debbo o wara. Naam. Ammar noon, eɓe lepti ɗum lepte muusɗe. Eɓe loƴama e nder ndiyam. Naam. A nani de? Naam. Piggal musngal. Naam. Ɓe mbi mo jooni geɗɗi tan. A ƴettoto Muhammadu, naam, kaala ko min njiɗi ko kaala, te njetta Allah jamen ɗum. Naam. O haali. Ɓaadi ɓe mbi min ɗacciti mo. Naam. O dogi o ari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. O ne o wi, "Ya Rasulallah, en waɗi bone." O wi, "Ko mbaɗɗa?" O wi, "Waaji ɓe njaggi kam, mbaɗi kam nanngam e nanngam. Naam. Won ko kaalmi ko boni." O wi, "Ɗe ɓernde ma nde wonno?" O wi, "Ɓernde am nde hannde ɓuri ñiiɓde e Lislaam. Naam. Hannde ɓernde nde ɓuri wonde limlaagal." Nelaaɗo wi, "Janngari se mbattiima noon. Kaalaa ko kaalɗaa ko gonngol kadi." Naam. Ɗum noon tan. Naam. Kono noon, Allah wi noon, "Wala in sabartum, naam, la huwa khayrun lissabirin." Naam. Sa muñiino, to Qur'aana to, toon, naam, Allah wi kanko e hono makko en, so ɓe mbaawi muñde, ɓe mbaasa haalde ko boni, naam, e Allah e diine, e Annabi sallallahu alaihi wasallam, la huwa khayrun lissabirin. Naam. Nani de? Ɗum waɗi noon, Ammar o ɗo ko ni. Eyi. Nani de? E Abdullahi. Kadalika hono nani? Miqdad. E biyeteeɗo Miqdad bun Amrihimi. Khabbab bun al Art. Oɗo ko Bayla. Ko ɗum ko heen jeyano. Fenno Silamaaji. Ummu Ubaysin. Oɗo ko heen jeya. Lubaynata. On heen jeya. Zinnirun. Ko heen jeya. Nahdiya. Ko debbo wiyetee noon. A nani de? Nahdiya mawlatu Nahdihimi. Kanko ko dimɗinaaɗo ma Nahdi. Leñol wiyetee Nahdi. A nani de? Mawlatu Nahdihimi. Kanko oɗo Nahdiya, o moƴƴuno e ɓiyiika, kamɓe ɗiɗi fof ndenduno. A nani de? E kalifa maɓɓe, watta tan ko boni. Abubakar wirtiiɓe. Nani? Omo wii ɓeen, ma Allah bonnu mon de. Ɓe ceerame mon ɗo, nangam men nangam, omon menace tan. Eyi. Abubakar wi, aɗa hula Allah, acca kalta. O wi, ko onon bonniɓe. Onon bonniɓe. Eyi. Jon kay tawi on mbaɗa tan rimɗinɓe. Abubakar soodi ɗon, ɗon rimɗini. Eɓe njogino gawri, eɓe njogori unoyde. Abubakar wi, jooni no min mbaɗata? Abubakar wi, so mbelaama gawri totteema, njahon laabi mon. Ɓe mbi, alaa, jarani. Min njaha min una haa feewa. Min ngarti min totta, min njaha laabi mon. Aɗa anndi? Ay, ɗum ko tiinnaare, wonaa neɗɗo fof waawi ɗum. Ɗum waɗi noon, maanaa ne jooni, jooni paalen koye fergo ngo. No mbiruɗen ni, fergo, juulɓe ne jehi haa lori ne feewi, ne feewi. Taw nelaaɗo nelaama. Makkanaaɓe njaɓɓaaki mbo. Ene lorlo juulɓe. Nelaaɗo ƴeewi aduna o fof. Ɓuri feewde ɗum heen. Ko ɓuri maana, yaakaare makko mbo jogii ɓuri waawde reende l'islam o ko Afrik. Afrik. O wi ɓe pere, paye Éthiopie. To njehi, mon taw toon biyeteeɗo Najasi. Najasi oɗo, hay gooto lorlataake e leydi makko. Ɓe mbiya ɓe njaɓi. Eɓe cuuɗi, kono sen paami e oɗo qissa. L'islam, hade goɗɗo fof sowde l'islam, ko Afrik edi sowde l'islam. Te l'islam kadi ɓe mbiyat ɗo, naatiri bannge Shimal Ifriqiya. L'islam kay edi naatirde to. Sabu ɓeeɗo alay sago trace maɓɓe heddo ɗon. Eɓe ngardi koye julde maɓɓe. Eɓe ngardi koye wirdooji maɓɓe. Donc kamɓe wone maɓɓe ruttiiɓe Makka, woni heen haa jooni ne keddii ɗoon. Haa jooni njarteɗen ɗo. Ɓesngu men ne keddii ɗoon. Donc, e l'islam o, doole mum ɗo naatiri, ɗo men ɗo, ɓayde ko Murabitin en, kamɓe Uqbat ibn, nde mbiyete Uqba bun Nafa en, ɓeen ko ɗo naatiri. D'accord. Kono noon, woten njejjit fergo adana ngo. Eyi, te ko ndeen satti, ndeen caɗeele ngoodno, eɓe ndogni l'islam, eɓe naati. Yaakaar mbo Nelaaɗo joginoo o e Najasiyo. Quraysiyankooɓe neli délégation. Kala no waɗirtee, mbele ma wajiɓe ngartiri. Kono o heɗiiɓe, o jiɗmi ko heɗaade. Onon, neɗɗo mon o ko haalata. Wajiɓe nden nelaama ngari, ɓe mbi wonde minen, won arɓe ɗo e leydi ma. Délégation ummi toon, to Makka to, arti Negis. Ɓe mbima, won yimɓe arɓe ɗo, ngonaani e diine amen, ngonaani e diine ma. Te ɓe ngari ko bonnude leydi ma. Koreeji maɓɓe noon, kañum en neli amen yo min ngartir. Ndeen ɓe mbiima ni, o wii ɓe, wonno won kadooji ɓe ngaddunoo ɗoon. Waajiɓe ɓe ƴoƴɓe. Eɓe nganndi ɓe kan so guri, guri, guri. Ɓe ngaddi guri, eɓe ndokki seerenɓe fof. Eɓe njeeni ɗumen. Eɓe ngaddini kanko ne kado makko. Ɗum waɗi nde mbii nde yo ngarti tan, waajiɓe mbi, aha, yoɓ koot, yoɓ koot. Eyi, anndi eɓe meeɗi huunde. O wi, wallahi eɓe kotta. Tanaa mi nan ke ɓe ngaddi ko. O wi, onon neɗɗo mon o ko haalata. Ɓe mbi neɗɗo amen o. O tawi amen ko minen ngone bone. Min ñaamanna jiibaaji. Minen mbarindiri e koye amen. Minen ngoofa Allah. Minen ndew sanamuuji. Alaa kala bone e aduna minen mbaɗa. O ari o wi amen. Te min tooñindiranna. Woto hay gooto tooñ hay gooto. Hay gooto woto ubbu hay gooto. Hay gooto woto yar sangara. Hay gooto woto jin. O limti geɗe fof haa laaɓi. O wi ɗum de kam no moƴƴi. Ɗo de neɗɗo mon o, ko addi ko de no moƴƴi. O wi wadde onon noon kayit yaade. Ɗo keɗotooɗo. Jooni noon, waajiɓe ɓe njehi haa leli jamma. Ɓen gooto wi min mam rutto e makko. Rutti subaka o haali Najaasi. O wi Najaasi, ɓeeɗo arɓe, ɓe mbii Iisa mo ndewɗon, honde ko maccuɗo. Heɓi kaale makko ko boni. Ko Allah boni. O fini subaka o noddi waajiɓe. O wi onon holko Allah haalata e neɗɗo mono? Holko o wi Allah makko, holko haalata e Iisa? O wi ɓe mbii mo, Jaafar kañum haalatno. Usmaan ibn Affan jeyaani e délégation. Kañum e Ruqayya, ɓii Annabi sallallahu alaihi wasallam. O wi ɓe, kanko Jaafar, Nelaaɗo amen sallallahu alaihi wasallam, o wi Allah wi wonde Iisa ko Abdullahi wa rasulihi. Wa kalimatuhu wa ruhuhu. O wi, ɗum ɗo de, ɗum ɗo tan Iisa haalanno. Onon, on ngonta dañde problème e leydi ndi. Onon, koote. Koote. Wadde onon leydi amen ndi, ni ɗe diidorno. Wota hay gooto men mon. Kala e mon, kala tooñɗo gooto e mon, mbeɗen e dow mum. Eeyi. Ɗum fof ɗum woni garantie l'islam. Donc, neɗɗo si ferii e lepte ɗe leptenoo ko, so woni heen ɓe ngalaa toon galleeji. Woni heen ɓe ngalaa toon galleeji. Wadde si koorol arii, mbaawa sohadde. Tawa ne peewniti ɗo ngon ɗo. Si peewnitiima ɗoon, ɓeen tawata kadi ngonde l'islam mumen. Ɗum ko dalil wonde l'islam o ko toon naatiri, toon éduqué saraade e saakaade. Eeyi. Te so ɓe nanii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaama, haa juulde nde wattaama ni, kadi ɓe loggoto heen tan, loggoto. Ɗum woni o wi, fa hijratun ferga, azina sakkiti ɗum al Muhtaaru cuɓaaɗo, fi rajabin e lewru Rajab mo yaawa, e Habsati wonande Éthiopie, ama 50 hitaande joyɓere, ɗaalibi en ngoni ɗaɓɓuɓe, salami beldal. Radda rutti, al atiqa maana Abu Bakri, lada Barkil Ghimad, nokku en wiya Barkil Ghimad, holko ruttima, jiwaru Harisin. Nden ko himaya Haris, fa atiqun, Seydina Abu Bakri, khayru mustalimi, kanko ɓuri moƴƴude e kala mon jebbiɗo. Tawajjahu, eɓe kucciti, woni eɓe njehi, li Najasi, wonande Najasi, al Bahra, eɓe njaari ko geeci, maayo woni Bahrul Ahmar, mer Rouge, ɗon eɓe ndewi, qad rakibu, eɓe njoli, woni eɓe mbaɗɗi, eɓe njoli e ba'an, laaɗe ɗiɗi. A nanii dey? Wa ya rajulan, worɓe 10, ya o ko 10, fi arba'i runumi, rewɓe nayo. Runumi ko rewɓe. Fi rewɓe nayo, worɓe 10, laaɗe ɗiɗi. Ɓe ɗum woni fergo adan ngo. Qaala wi an-Najasiyyu, o ɗo wi idlil ardi, ngol ɗo jimol mbimi, arata ko maana koye fergo ɗimmo ngo. Lil ardi, tum nde ɓe njettiima e leydi ndi, o wi ɓe antum suyumun, onon ko reenaaɓe, wa tayru ndiwri a sarri bonande, lam yasumi, ɗaɓɓata on te wangata ko. Min qissati najmi, koye qissa simoore najmi, abu eɓe ndutti raaji'in eɓe ngoni artuɓe, ila nahwil ahali, fewde e koreeji maɓɓe, wa zadu eɓe ɓeydi, kamɓe heeferɓe siddata sahami, cattugol maana ne jooni, ngañgu. Eɓe ngari, kamɓe nde mo nani, Nelaaɗo janngi suratu Najmi, o sujji, wadde heeferɓe ɓe cujjiri e makko, surtout Makkanaaɓe fof njaɓi Allah. On nani de? Makkanaaɓe fof njaɓi Allah. Ɗum waɗi noon, kamɓe ne ɓe mbiya ɓe ngarta. Ɓe ngari haa paali Makka, eɓe tawi ndeke noon, haala ka ko haala tan. Wonaa noon. Is qaala tum ɗo wi, kanko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eɓe mbi o wi, tilkal gharaniq. Ɗin ma, maana sanamuuji, al ula towɗi, gharaniq noon ko ndiwri, sajadu eɓe cujji, zannu eɓe cikki, bi jahlihim sabu majjere maɓɓe, ta'zima ko mawningol, amrihim fii maɓɓe. Ɓe cikki ko mawnaneede, maana dewgol maɓɓe sanamuuji. Lakinnaha, ko woni tan noon, oɗo qissatu najmi, qissatun ko qissa, akhyaruna labaaɓe men ɓe, suɓaaɓe men ɓe, ta'anu eɓe njuwi fiha e qissa o, kaza honnaani, at-ta'anu juwgol, fi rawina. Rawina, habruɓe ɗum, min umami. Wa thaniyan, fergo ɗimmo, hajaru, eɓe peri, aydan kadi. Wa niswatuhum, fergo ɗimmo ngo, rewɓe maɓɓe, hayyun, 18. Yana ɗon waɗe mudaaf, kono noon o liggotaako. Hayyun, hayyun ko 18. A nani de? Rijaluhum. Hayyun, wa niswatuhum hayyun. Wa rijaluhum fi iddatil jamami. Worɓe ɓe, ko miimuuji ɗiɗi, 40 laabi ɗiɗi, 80. E jiimo o won tati, won 83 gorko, anani dey, e rewɓe 16. Ɗum woni fergo ɗimmo ngo. Khaabu, eɓe cooyi, wa zallu, eɓe koyi, wa ya buusa, ya caɗeele, liman kafaru, ɓen yedduɓe, sabu ɓe dañaani sagooji maɓɓe. Iz arsalu, tum nde ɓe neli, lin Najaasi, wonande Najaasi, a rawma ɗaɓɓude, raddihim, artirde ɓe. Kamɓe Quraysiyankooɓe, eɓe cooyi, eɓe koyi, wa ya buusa liman kafaru. Eɓe nele Najaasi yo, eɓe neli délégation. Délégation ɗimmo o, fergo ɗimmo ngo, eɓe neli ko Abdullah ibn Rabia, e Amr ibn al-Asi, e Ammara ibn Walid. Ɓee ɗo tata ngarno. Nden o heɗiima ɓe, haa o anndi ɓee ɗo kaalata ko o faamaani ɗum. O heɗiima ke délégation o, maana ni jooni neldaaɗo o. O faami geɗe ɗen mbayni. Wa qaala, o wi, law ji'tum, sonndo on ngaddinii kam, al ajbala, kaaƴe, min zahabin, e kaŋŋe. Wa zaaka, ko njiiltoɗon ko, tottude mon délégation o nawton, lastu ubali. Mi wonaa goƴaaɗo ɗum, la ala walam asu, mi ɗaɓɓata ɗum, mi watta ɗum. Firti ko njiiltoɗon ko, on jogoraade ɗum dañde. Ɗum waɗi noon, ɓeen keddii toon. Qissa o no juuti, ɗum waɗi so mi rewii heen, geɗe ɗe warta no mbayi. Sallallahu alayhi wa sallam, Fatiha, Salatul Fatiha.